assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde juurade en garti kadi windande men hande on ji YouTube o monɗon ay o moni ɓuuditamo jiyonmo ay ko ni o wayata sa udditima tan on sa ay ɗo garata ɗo so ari ɗo henne ƴoƴƴa ɗo udditima gara gadda clavier ma o binda hen ay den tal espace seeɗa woni distinirguel ay diine mbaɗa di poɗa di o ay diine mbaɗa TV ay on saha jiɗɗo darorguel walla ɗo ko gotum sa fiiɗo walla a fiiɗo ko gotum wadde sa fiiɗo waɗi tan ay o nawma toon ay omoni ay dental diine TV ay nanayi dental diine TV on saha ay ngoɗo photo koye maggo piyata ay udditima ɗum ɗo ko wattidi jangede ko ay ɗo ɗum ɗo joni noon ɗo henne woni ɗum ɗo sa ari ɗo woni vidéo ji ɗi gonata ɗo gara piya ɗo ay ɗi gudditima ay ɗi fof ko jangaɗi wona yiide ɗi fof nani ko jangaɗi wona yi ɗi fof nani ko jangaɗi an arata ƴeewa ko jiɗɗa hen aɗa suɓano hoorema aɗa janga deke an jangowo aɗa dañi kaɗa janga ɗum fof koko jangete wona yi ɗum ɗo fof koko ɓenniri en ene moftani en ga henne an jiɗɗo jangude o ara gona e jangude waɗira ga hen ko ha hissa on ji ɗum ɗo fof ay koko janga nani ayi de fof koko janga ayi ɗum nani ha jogi ay nani ɗo haaɗi joni noon tawda faami ɗum ɗo fof koko janga an jangowo suɓoto hen ko jiɗɗa jangude ko ayi wona yi ayide wona yi ko ɗo ɗum haaɗi wadde a faami ko oɗo watti nadde o ɗiɗi naati hande ay ɗiɗi naati joni noon sa yiɗi jangude oɗo aɗan piya hen ay nawma toon wona yi eyi wona haala jubbande seeɗa joni noon ɗo ay ɗo sa yiɗi yaaja ɗum ɗo garata piya ɗo alluwa ngal ay yaaji ay wona yi hebde ay wona yi hebde ɗum woni siñiije wona jiide o jiɗɗe janginde hande ay ba ko ni windirte banani ay siiji nani ay ɗo kowal wona as ay ɗo ko les masi les masi nden noon so a ƴeewi les nono gasi ay ɗo gatta ɗo mbaɗani ay artirima ɗo joni noon ɗo sa rutto caggal ar ɗo ay ɗo gilɗo gara mbaɗani arta kadi wonno ɗo wona yi ko ni wayi joni noon tawda faami ɗo henne
hankadi ko janga ko jange dañam nani ko jange dañama nani heddi ko jangu ɗum saabi ñande fof enen nelde faade e mon beele mbawon arde gayenne oɗon janga taw on mbiyata mi jangani ala waɗama ekko no famorto ko poɗɗa jangude lebbi limtinɗi waɗama e jonte dabɓe waɗama ekkoji daɗɗi on saaha beele mbawa ɗum jangude e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo heddi ko yo Allah wallu heddi ko yo Allah newnu heddi ko yo Allah reeno joni noon ɗum ɗo kadi ko ha paamon tan no arirte ga henne wima sa yiɗi arde ɗo ay ɗo ñifata ɗo usta ɗum garta ɗo ɓeyde ɗum ɗo jippo faye less ayi nan ɗo ona ji nani on ji ayde nani joni on ɗo henne wasabo nani onaji wasabo joni on ɗo dental diine 1 dental diine 2 dental diine 3 dental diine 4 dental diine 5 dental diine 6 joni noon ɗo woni 1 ko ɗo min janginta on ji tani ɗo jangde nde woni kako jangaɗo yetto o ɗo nawe to 1 et 2 et 3 et 4 et 5 ayi on ji nani joni son teskima ɗo ay ngel ɗo bindel en heewi arde ñande fof addira ɗon ko sa ayi tan ɗo tan ay ɗo tan piyata nawma toon ɗo sa waɗi tan ay nawma toon ay a tampata ay addima ɗo ay ni addima ha ɗo tan gara ɗo addan maɗi kadi fof law gotol ay cuɓaɗa mo jiɗɗa o ko ɗum saabi ɗo ñande fof ne ara e mon ne ara ɗo walla e journal garoji goɗɗi ɗi mi lamma ɗum hen ay nanayi ɗo lambama ɗo tan ha ɓalloma an jangowo tawde a wawa yiiloya ɗo woni to garata guel ɗo bindel kalde pinɗa ngal ɗo alluwal ne ara e ma waɗa ɗo ni wonɗo henne ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ay assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu joni on ɗo so ari tan hollima jangde fuɗɗima wadde ka jiɗi jangude arɗo tan piyaɗo nawma toon ƴettima ƴettima ɗo joni ko jiɗɗo jangude oɗo ari hande keso o moni ɗo wonata keso ɗo wonata ɗo wonata ɗo oɗo cohluɗa fi hen walla o cohluɗa fi hen o cohluɗa fi hen ɗi fof a yiyama jiɗɗa taw goɗɗi galaɗo gara ɗo piya ɗo ɗi guddito ay ha laaɓa ceer hankkadi a cuɓoyɗamo jiɗɗa jangude o ɗum ɗo kadi jiɗɗomi siftinde on e ñalawma hande o oɗo ko goto e musidɗo moɗon almudo moɗon Yaya Ly Kaolack Sénégal heddi ko gaddon balle mon e duuso mon e golle jehoje ɗe tawata on jarama jokke golle ko jokken golle ɗum ko golle gone ɗo ɗe golle noon min jiiyon gar ballo min jinganon min e majje min mbawa dañde ɗum jikkude golle na on jarama wassalam kadi garon jeeɓon ɗum naftorɗon ɗum way joni way mi uddi